bandiraɓe sehilaɓe e musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on duwanama jaam Allah bajjo baɗatɗo ko weeli ɗum tawa hay goto ittata bisimilla moon e hayangoji men hande ko alkames balɗe nogas e jeego lewru mboyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo moon jaydeji ɗi arti gam ɗongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande puɗɗorten roɓindo jaydeji min hande de ko ɗatgal ngal hoorejo lesdi Sénégal waɗi toon to Espagne ha taki jayde Le Soleil wi ko visite officielle du chef de l'État Bassirou Diomaye Faye en Espagne, diplomatie d'impact hina waydo tigi tigi dey ngal ɗon ɗatgal ngal Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi toon to lesdi Espagne de ɗum addi gartam mawɗam e nder lesdi Sénégal e wiide jayde Le Soleil ha taki jayde nde windi ko accueil au plus haut niveau de l'État espagnol, mobilisation d'investisseurs, avancées économiques concrètes, projet structurant et réponse aux attentes de la diaspora ina wayno tigi tigi dey kam hoorejo lesdi Sénégal de bismama toon bismogol mawgol tawa noon ko hoorejo lesdi Espagne waɗi ɗum e si noon ɓeɓe ganaɗa kamen jogui koppareje mumen dey tawa heɓe ɗe jiiɗi addo e nder Sénégal gam ɓe liggo hina wayno kamen ne ɓe bismima on ɗon dey Bassirou Diomaye Diakhar Faye e si noon kala ko fayi e ɓamtare e koppareje dey ɗum ne wayno ko tigi tigi ɗum haalama toon e no hanirte ni hina wayno jayde ɓisdi hen ko 388 milliards de francs CFA d'exportation contre 315 milliards de francs CFA d'importation, un excédent commercial historique de 73 milliards de francs CFA en faveur du Sénégal hina wayno de si ƴeewama ƴewtinda ko sodate ko e ko yeeyata ko hakkude Sénégal e Espagne de Sénégal yeeyoyi toon to Espagne ko tolnoto e temedde tati e capanɗe jeetati milliard uji koppareje men isi noon Sénégal sodoyi toon to Espagne addi e nder lesdi he ko tolnoto e temedde tati e sappo e joyi milliard uji ɗum noon sa ƴeewi ɗum wayno ko Sénégal ngol woni boulet hombo wirto ko yeeyoyta ko toon to Espagne ha hina tolni e capanɗe jeeɗiɗi e tati e milliard uji e wiide jayde Le Soleil. Jayde Le Quotidien de wi ko toon to université Gaston Berger mo Saint-Louis woni ngal ɗon duɗal tawgal gongal toon to ndar guinnerangal Gaston Berger de sa renaki jangde nde hikka kam nde nilat toon non tigui jayde Le Quotidien windiri menace sur l'année universitaire, l'UGB dans un mauvais cycle ina wayno tigui tigui de e hitande nilde hitande nde moƴƴani hitande nde wonata haydara de ko toon tigui nden ɗon jangde waɗatede toon to duɗal tawgal guinnirangal Gaston Berger toon to Saint-Louis de nari won ha taki jayde nde windi ko le conseil académique étudie une année ou un semestre invalide ina wayno de ɓeɓe ganduɗa kamen tigui jogui on ɗon université de kamen keyni ngal ɗon duɗal de heɓe ƴeewa heɓe ƴewtindo hono ɓe mbaɗata ha tigui ɓeto ngo ɓe mbaɗata janggoɓe ɓe ƴeewa noko ma ɗum wawa moƴƴu walla wawata moƴƴu noon tigui jayde nde ɓesdiri hen il demande la traduction des étudiants perturbateurs devant le conseil de discipline ina wayno noon kamen ɓen heyniɓe université mbo Gaston Berger de wi ko ɓe ganduɗa kamen goni janggoɓe heɓe gara heɓe jakkana ɓe yiɗɓe janggu tawa noon ko e grève ɓe goni ɓen kam alfok kabaruji mumen ƴeewe noko ɓe ndiwete walla ɓe boppete e nder université ji he ne wayno tigui tigui jayde nde gasneri ko le CELS exclut des discussions hina wayno noon on ɗon goomu mo ganduɗa kambo tigui fottetini janggoɓe ɓe de kamen ɓe mbi hande ɓe jooɗotta e ɓe heyniɓe université gam ɓe mbaɗa batu ɓe mbaɗa gooɓe jiile ɗum noon ko noon tigui jayde Le Quotidien addiri ɗum hande e ɗerewol mum adanol ha joni ko yowiti e jangde towde ha tengti e duɗal towgal gongal toon to Ndar woni université Gaston Berger mbo Saint-Louis de jayde révélation wi ko université Gaston Berger alerte sur une probable invalidation de l'année académique ina wayno de sa renaki tigui tigui hitande nde gonɗen jangde kam wodata toon to université mbo Gaston Berger saabu noon sukaɓe ɓe jangoɓe ɓe heeɓe e grève mo gandanɗa hay goto anda ndey mbo hantoto ha taki noon ɓen ɗon joguiɓe on ɗon université
cité dey ɓe mbi ko sa renaki hitande nde kam nde nilat nde wonata haydara ɗum noon wayno koko wasate te ko noon ɗum ɓurani e laamu he e si noon ɗum ɓurani e sukaɓe janggoɓe he e si noon ɗum ɓurani e lesdi he e wiide jayinde révélation jayinde les échos de artiko e ɗi subgoji ɗi ganduɗa hen paɗen e kitale garoje woni subgoji maire e heynotoɓe falde kala ha taki jayinde les échos windi ko Bamba Cissé monte au créneau et rassure e processus électoral et prochaines élections territoriales ina wayno de omo ganduɗa kam jogui tigui tigui jagorgal jowitingal e ko fayi e aynude e rende ko fayi e nder lesdi he e si noon e rende ɓiɓɓe Sénégal woni ministre de l'intérieur et de la sécurité publique kam de wi ko yo ɓerɗe ndeƴa kala ko yowiti e ko fayi e ɗin ɗon subgoji de hoorejo lesdi ha tengti e ɓe ganduɗa kamen goni ɓe heynotoɓe falde kala kam maître Bamba Cissé wi de ma ɗum warre no ɗum hanirta ni ha tagui jani nde windi hen le mandat des maires court jusqu'au 23 janvier 2027 hina wayno ɓe ganduɗa kamen goni maire ɓe de ma ɓe mbaw jooɗo e jappere moyen ha balɗe nogas e tati e lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi jani nde ɓesdi hen l'état est dans les délais légaux. La fixation de la date des élections sera suivie par le décret portant révision exceptionnelle des listes électorales hina wayno de kam on mo ganduɗa ko woni maître Bamba Cissé de wi ko ha joni laamu ngu de ɗo tolni e ɗin ɗon subgoji de kam hantani hina wayno tigui tigui noon ma ɗerewol yaltine hollire tigui tigui ndey ɗin ɗon subgoji mbaɗata e si noon kala ko yowiti e ƴewde e ƴewtude ko fayi e liste électorale ɗum foof noon ma ɗum waɗe no hannirta ni e wiide jayinde les échos jayinde la tribune kam wi ko si woodi ɓiɓɓe Sénégal ɓe ganduɗa de ɓe natti ɗano fa ɓe jekkita kosɗe de ko ɓe ganduɗa kamen goni joguiɓe jagorɓe e lesdi Sénégal e si noon heyniɓe guure e nder Sénégal noon tigui jayinde nde windiri ɗum vers un remue-ménage d'envergure au sommet de l'état des ministres et DG sur siège éjectable hina wayno de woto hen e ministre uji e directeur généraux ji ɗi gandanɗa de hande sa renaki Bassirou Diomaye Diakhar Faye de ma riw ɗumen noon tigui jayne nde windiri ɗum windi ko sauf cas de force majeure les ministres et DG concernés vont sauter avant le 4 avril wi si tawi haydara ko wakli hakkude ɗo e balɗe 4 e lewru avril ndu paɗen de ma wood e ministre uji e si noon e directeur généraux ji ɗi gandanɗa de Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma riw ɗumen saabu e lewru janvier ndu jawtuɗen de waɗi no tigui tigui ɓe gandanɗa heɓe potno riwe ɓe potno itte ɗo ɗo ɓe gondode e si noon ɗum riwa fa jabanuji goɗɗi ɗum noon hina wayno tigui tigui ni noon laamu ngu yahanirta e yurɓinirta tigui tigui ko foti ko waɗe e nder lesdi he de hina wayno ɗum yahani hina dariɗo wotere ha taki noon woɗɓe gandanɗa de ma ɓe bahlite woɗɓe gandanɗa ma ɓe ndiwe woɗɓe gandanɗa ma ɓe gadde tawa heɓe goni hesɓe e wiide jayinde la tribune jayinde en relief de article e ka guyka mawka ɓaleya gonka e nder maayo he tawa noon ko yowati e awo liƴƴi e ko woni ko e nder maayo de saabu jayinde windi ko lutte contre la pêche illicite le gouvernement poursuit les opérations coup de poing ina wayno tigui tigui de laamu ngu darima tigui gam hadde kan ɗon guyka mbaɗate ka nder maayo Sénégal jayinde de wi ko hanti laamu ngu udditi guite mum e si noon darima tigui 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 tiɗni kosɗe mum gam habde e ɓe ganduɗa e guyka ɓe goni e nder kan ɗon maayo ɗum noon jayinde de wi ko kala jaggaɗo hen hanti a wonta accane a wonta muñane saabu noon ma tege liɓanɗe musɗe ɗe ganduɗa de sikka golgol waɗi a wattata ko wayi noon e wiide jayinde en relief jayinde yorne arti hande de e ko yowati e alhaali gora débat en dey e gorkati débat en ɗum noon tawa ko Pape Cheikh Diallo hombo hen innateno kame Djibril Dramé ina wayno goɗɗo nanggama inde mum ko Kader Dia ina waɗi goɗɗo jayinde yanke de gonɗo e jayinde wiyetede Kewlo kamne nanggama ɓe ganduɗa heɓe hen nangge heɓe ɓesda heew e wiide jayinde yor gasnirten roɓindo jayndeji men hande de ko jayinde le record tawa noon ko e coftal ɓalli ɗum yowati hina wayno de kippu Sénégal porɗo fotto e kippu Pérou tawa noon ko e wajiragal de woni match amical hina wayno tigui omo ganduɗa ka woni Sadio Mané de kam jilletake e ngal ɗon kawtal hina wayno tigui Ismaïla Sarr noon hanti kam ƴettata tigui tigui hooreje on ɗon équipe kam heynotombo e wiide jayinde record bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jayndeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so wili Allah joom baɗe e bawɗe o